بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. مسؤول جبه الله ينودالي كقرآن ما من جبنا كقرآن ركوتاواتا كوكو نيون داتا ونون قمدين بألله بي كلا قمدين بألله سبحانه وتعالى ووينون بقمدين أبي نفت أبيها فسبو بهوالو تاكو joni non hande feewni kay jamaanu mo tawata holaare lanni ko mo sikkuda wadataama ko boni wobbe ko ben wada e ma wona fu wobbe non wadugol ma ko boni gol suwa be wada e nyaamete be jonne asafas wobbe be arirane e koydo Allah subhanahu wa ta'ala wadali kanko himo andi ko suudi mo andi ko fi jono o ayatul kursi ko aya wondo ka suratul baqara si ondari aya temi didi e chapande joyi e nay haka aya temi didi e chapande joyi e joyi onti janga ayatul kursi jangande be ko mutta e siparu ndiyam o wada e tas o wada do o yara si o gayni labi jiddi ko fandi fandi wo ko fandi fandi wo labi jiddi joni non o ayatul kursi do so jangi mo ha o gayni labi jiddi masalan Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum dun woni anna o kanko woni rewete do bajjo senido mo tawata ngurna makko alaka fuddi ngurna makko dan woni dumi dan lannata kanko alla non la ta'khuzuhu sinatun kanko alla ngumata wala nawmun qadanata kukati lahu hinu wodani mo kanko alla yani kanko je ma fi samawati dandangal ko won kon ka asmauji wa ma fi al-ardi dandangal ko won kon ka leedi man dhal ladhi yashfa'u innahu illa bi iznihi kombo wawi daro ya wonyande danga tefana goddo tawona alla yamiri mo hay goto illa bima sha siwana mo Allah subhanahu wa ta illa bi iznihi siwana yami wara mako kanko Allah hay goto la wodu kanko Allah no ya'lamu himo andi ma baina aydihim kuwoni kon yeso mabbe e golleji dibe ardini wa ma khalfahum e golleji iltiraydi bawo mabbe golleji di tawata yani ko accunobe piji bondi ko tawata in golleji bondi tawo yebe ko iwtiri baw mabbe wala yuhituna bi shay'in min ilmihi ala wa hubi ndade gandal alla ngal ko buri e fandude illa suwana bima sha ko kanko alla ko yidi ko jonno kanko alla o dali wasi a kursi yuhu huttiti kursi makko on handi wodi arsh wodi kursi honno woni kursi ko Allah fawata ko de munne ko honno woni arsh ko danki ka Allah jodoto do subhanahu wa ta'ala wasiyahu biti kursiyuhu juller makonde samawati asmauji din jiddi wal arda elayde din jiddi wala yauduhu leydele den e asmauji din jandugol majji dun do de mettanamo fi sattanamo hifuzuhuma aynugol didoli yani control go sama wujidi jiddi e leedere den jiddi kanko Allah wa huwa kanko woni al aliyu urdo towde al azimu urdo maund jonno sa jangi dum do o ayatul kursi janga mo ha gaina wutta yeja labi jiddi set for wada etas yara bimbi safini yara kadi lehida wala ndo woni ayatul kursi dun do bi iznillah Allah subhanahu wa ta'ala protejete kala mi jid wadda mako boli ma nyambingol ma su ko wadno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.